Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe juulɓe, on calminaama, on njuuraama, gooto e mon fof innde muɗum e yettoode muɗum. Ko weltanaade mooɗon e nder nduɗo lewru naatɗen, min mbii on koorka barkinka, e koorka malaaka. On calminaama onon fof. Eɗen ñaago Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala ɗon jaɓantu en koorkaali men ɗi, e duwawuuji ɗi nduwteɗen ɗi heen. E yewtere men hannde nde noon yowti koye bonnooji koorka. Sabu ko bonnata ko koorka ina anndaa, kono waɗ men waɗde nde ɗo yewtere ngam yiɗde laɓɓinde, sertinde ko bonnata ko koorka e ko bonnata ko koorka. Sabu ina heewi ko nganndanɗaa hoore ma yimɓe ene cikka wonde ene bonna koorka taw bonnata koorka, walla ko ɓe cikkat bonnata koorka taw ene bonna koorka. Ngam waawde laɓɓinde nde ɗo toɓɓere, alay sago nduttoɗen e anndinoore koorka, maanaam holko woni définition koorka. Koorka kañum woni tonngude reedu, woni neɗɗo jaggude reedu muɗum, jagga farji muɗum, ummaade tan e ɗellirgol fajiri, gila ɗellirgol fajiri haa mutal naange, taw joomum ne anniyi hoorde. Ko ɗum ɗo wiyetee koorka. Ɗum firti so tawii neɗɗo anniyaaki tan, koorka muɗum sellaani. Alay sago fiɓnide wonde heen neɗɗo ene waawi hoorde, fini ñaamaani, yaraani, kono so tawii anniyaaki, innirtaake ko koorɗo. Waɗde hono ni, enen mbaawa wiyde anniyaade kañum woni hoore. So tawii neɗɗo anniyaaki tan, koorka muɗum sellataa. E nder nde ɗo anndinol kadi en paami heen wonde haɓɓude reedu. So tawii reedu wiyaama haɓɓaama, kañum woni waɗde goo, enen mbaawi limtude kala huunde lerɓunde, ko wayno ndiyam walla nebam walla ko nanndi e ɗum ɗoon, huunde lerɓunde, woni deeltoonde. So tawii yettiima e goddol neɗɗo, ɗum ɗo ina bonna koorka muɗum. Jettugol ngol goddol noon, so tawii ko huunde lerɓunde, ina waawi rewde hunuko, ina waawi kadi rewde hinere. Kala huunde lerɓunde yettiinde goddol neɗɗo, ɗum ɗo ina bonna koorka. Waɗde so tawii yettaaki goddol, bonnataa koorka. Ko wayno wufƴaade, hay ella gooto alaa heen. Walla jogiiɓe ko wayno asthme, ɓe kuutoroo won appareil ji nan toon, mbaɗ ɗum e kine maɓɓe ɗe. Wayno comme sorɓinaade kañum ne. So tawii tan yettaaki goddol, bonnataa koorka. Ɗimmiijo kañum woni huunde nde ngannduɗaa hoore ma lerɓaani. Kono ko wayno huunde tiiɗnde, ko wayno maaro walla ko nanndi e ɗum ɗoon. So tawii yettiima fulkuru neɗɗo, ɗo koorka muɗum en bon. Ko lerɓaani noon, ɗum kam sikki alaa, waawata tan ko rewde e hunuko. Ina jeyaa kadi ne ko bonnata koorka, kañum woni yiide ƴiiƴam fiilayru walla ɓesngu. So tawii debbo yii ƴiiƴam fiilayru walla ɓesngu e nder ñalawma koorka, ɗum ɗo koorka muɗum en bona. Ina jeyaa kadi ne ko bonnata koorka, yettaade joom suudu muɗum, woni yaaɓde ɗum, walla so tawii ko debbo yaaɓeede. Ɗum ɗo kadi e nder ñalawma koorka ko huunde harmunde, ina bonna koorka, te kadi fawi heen en waɗne kafaara, so Allah jaɓii ma en kaal kala ko yowti e bannge kafaaruuji ɗi. Rewi heen kadi, won en jeyaa kadi ko bonnata koorka, yaltinde kañcuɗi, won ko wiyetee e ɗemngal Arab maniyi walla mazi, ɗee ɗo ɗiɗi fof ina bonna koorka. Sarɗi noon taw yaltin ko ɗum ko huunde aadoraande, won huunde aadaniyaare, ɗum ɗo so neɗɗo waɗi ɗum, ene kañcude ene waawi yaltude e muɗum, walla mazi yalta e muɗum. Wayni fijirde njogoram muɗum, woni ko wiyetee ko masturbation. Yimɓe fof en nganndi ko huunde harmunde, hono Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala wirni, "Walladina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun." Hollirto wonde masturbation ko ɗum huunde harmunde. E ɓuri teeŋtude heen kadi so tawii ko lewru koorka, so joomum fijiri njogoram muɗum haa woodi ko yalti, ɗo koorka muɗum ina bona. Eey. Walla ina waawi yaltude kadi, kañcude ina waawi yaltude, woni maniyi, taw yaltini ɗum ko ƴeewde. Ƴeewa neɗɗo, ƴeewa ko ngannduɗaa hoore ma, walla njeeɓa ko adda haa fitnu ma, haa ngannduɗaa hoore ma kañcude yalta walla ko nanndi ɗum ɗoon, ɗum ɗo ina bonna koorka. Ina jeyaa kadi ne ko bonnat koorka, tuutde. Tuutde nde nganndanɗaa hoore maa ko tayre, ko neɗɗo tayi tuuti. Wayde neɗɗo nanna feɗeende muɗum, mbel ma looƴo, nanna feɗeende mum haa nder, looƴo, wood ko yalti, ɗum ɗo ko bonnat koorka. Eeyi, so tawii noon joomum teyaani, ko wayde neɗɗo ñaam ñamri ndi nganndanɗaa hoore maa ko mbaalndi, haa woodi ko wayli heen, reedu muɗum jaɓaani ɗum, yaltini ɗum, ɗum ɗo bonnata koorka hay dara. Kono so tawii kanko tayi, maanaam o waɗi heen feɗeendu makko, walla woodi ko nanni toon haa woodi ko yalti, ɗum ɗo ina bonna koorka. Ina jeyaa kadi ne ko bonnat koorka woni sorɓinaade cuurki. Sorɓinaade cuurki woni wayde cimmotooɗo, joomum fooɗa cuurki, nanna reedu muɗum, ɗum ɗo kadi koko bonnat koorka. Walla barme mo nganndanɗaa hoore maa, barme ne waawi yaltinde cuurki, kono so tawii joomum kañum sorɓini, maanaam fooɗi, mbel ma uurno haa cuurki ki naati e nder muɗum, ɗum ɗo koko bonnat koorka. Mbiɗa sikki ɗum ɗo laaɓi, waasta taw kanƴe fof ɗi nganndaano. Kono ɓuri ko heen himmude, paamen kadi ina waɗi ko nganndanɗaa hoore maa, yimɓe ɓe ina cikka ko bonnat koorka taw bonnata koorka. Ina jeyaa e ɗeen geɗe hombitaade. Hombitaade kañum bonnata koorka. Ina waɗi noon luural gonngal heen, kono ɓuri ko sellude to bannge laawol Maalik, hombitaade bonnata koorka. Ndeftiren heen ñohre. Ñohre, yimɓe fof ne nganndi ñohre wonaa huunde moƴƴere, te ko huunde ñiŋaande, harmunde e bannge Lislaam. Foti noon ko e koorka walla taw wonaa e koorka. Kono ñohre kañum bonnata koorka. Ko ɗum huunde harmunde noon, ma woni ko e koorka walla wonaa koorka, kono bonnata koorka. Modde tuuti e sahaaji hunuko ma en leppa walla goɗɗum, ɗum ɗo kadi en bonnata koorka, walla punndi, walla mbuubu naate hinere ma walla goɗɗum, ɗeɗo geɗe fof bonnata koorka. Eyi, sabu ko geɗe ɗe ngannduɗaa hoore maa kattanaaka, a waawaa ɗum kadi toppitaade won no haanirta ni. Eyi, ko ɗum addi ɗeɗo geɗe bonnata koorka. Hono noon kadi ni dartingol ñaamde. Sahaa nde neɗɗo nani noddinaango tan dartin ñaamde, ɗum ɗo bonnata koorka. Eyi. Soccaade kadi ella alaa heen. Sabu neɗɗo ene waawi soccaade, ko ɗum huunde moƴƴere, yiɗaande, ko ɗum woni Lislaam yamri en, en cocco. Wadde soccaade hay ella gooto alaa heen so tawii neɗɗo hoori. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi: "Lawla an ashukka ala ummati aw ala nnasi la amartuhum bissiwaki ma'a kulli salat." Ɗum hollirta wonde sinno fof, o wi wonde sinno fof wonaan añde tampinde leñol am ngol, ma mi wiyanno yo ɓe cocco kala julde, julde fof arnde yo ɓe cocco. Ɗum firti wadde soccaade ko huunde moƴƴere. Kono e nder soccaade nde ina senndondiri kadi e ko wiyetee borosaade, ko woni huutoraade pâte dentifrice walla ko nanndi e ɗum ɗoon. Ɗum ɗo kadi bonnata koorka. Eyi. Kono sarɗe muɗum kañum woni so tawii neɗɗo borosiima haa laaɓi cer, yo wot dakamme o heddoto toon e hunuko ko, yo lowƴu hunuko ko haa laaɓi cer, o yaltina ɗum. Eyi, sabu bonnata ko koorka kañum woni ko yowtata goddol. Ko ɗoon ɗo koye hunuko ko tan heddi, ɗum ɗo hay gooto, hay caɗeele gooto ngalaa heen. Ɗum firti neɗɗo waawi borosaade, kono yo reen huunde yowtude goo. Ɗiɗi, so tawii o gayni, yo lowƴu hunuko makko haa laaɓa, haɗa huunde heddaade toon, o jooɗa, so tuuti makko, o moɗoro ɗum ɗoon, won koorka makko boni. Ɗum firti neɗɗo so tawii hoori, ella alaa heen, joomum ne waawi huutoraade pâte dentifrice, socco walla ko nanndi e ɗum ɗoon. Eyi. Toɓɓere rewnde nde heen, kañum woni findude janaaba. Nde ɗo toɓɓere heewɓe ina njuuma heen. Kañum woni juumre nde wona, joomum sikki ma taw so tawii findi e janaaba, koorka muɗum moƴƴaani walla fotaani hoorde walla ko nanndi e ɗum ɗoon. Alaa. Neɗɗo ene waawi findude janaaba, hoor, hay ella gooto alaa heen, ɗum ɗo bonnata koorka. Joomum waawi jokkondirde e joom suudu muɗum walla joom galle muɗum jamma walla goɗɗum. Fino, hay ella gooto alaa heen, joomum continue hoor. So tawii haa weeti, joomum looto, ella alaa heen. Ɗum ɗo hatta neɗɗo hoor. E rewi heen kadi ni e geɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma ene sikke ene bonna koorka, taw bonnata koorka kadi, ɓuucaade joom suudu muɗum walla joom galle muɗum, taw taw maniye yaltaani walla masiye jippaaki. Nde ɗo toɓɓere seremɓe njewti heen ko heewi, mbela yimɓe ɓe, seremɓe ɓe mbii wonde so tawii joomum ene hooli, sabu caɗeele ɗe woni koye jaltugol mani walla jaltugol masi. So tawii joomum ene hooli wonde mani yaltata walla masi yaltata, ɗum ɗo ella alaa heen, bonnata koorka. Kono so tawii o hoolaaki wonde ina waawi yaltude, ina waawi waasde yaltude, ɗo seremɓe ɓe mbii ina harmi e makko o waɗ honda ni, sabu ina waawi yaltude, koorka makko bon, kadi naamno kadi ni joomum waɗ kafaaruuji ne ko nande ɗum ɗoon, waɗde rentaade heen kañum ɓuri. Ina jeyaa kadi ko bonnata koorka, meeɗde ñamri koorka, ngooɗan defte ko kiikiraaji walla ko nande ɗum ɗoon. Joomum ne waawi waɗde huunde e ɗemngal muɗum meeɗa, sabu ko a tinat ko safi suukar walla safi lamɗam woni koye ɗemngal. Anndu docteur ɓe in peññin schéma ji ɗi ɗoon wonde bannge fof wonko tinata. Firti tan mbele naata e nder reedu, mbaawa tinde wonde a ñaami, weli walla welaani. Wadde hay ella gooto alaa heen, ɗoon ɗo huunde yawtaani heen. Eyi, wadde neɗɗo ene waawi hoorde, meeɗa ñamri, ƴeewa mbele safi lamɗam walla safi ɗum tawata ko ɗum, hay ella gooto alaa heen. Eyi. Min sikki ɗeɗo geɗe kañum woni ko ngannduɗaa hoore ma, ɓurnomi sikkude wonde yimɓe ɓe ene cikka wonde ene bonna koorka taw bonnata koorka, walla woodi heen ko njiimi yimɓe ɓe ene cikka ene bonna koorka taw bonnata koorka. Mbimon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.